tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde e onon yeɓoɓe min e médiaji meɗen rendo on paami ko ɗo e dingiral Ibn Battuta ngal danger tigui gonɗen kawral mawgal padanengal no feewi hakkude leydi Sénégal e leydi Égypte joofi ko leydi Sénégal heeɓi polgo gotel e ɓolum hakkude muɗum e Égypte ko ni woni lawol leydi Sénégal darima faade e kawral timmode ɗum noon woni ni weltare mawde ɓeɓe ganduɗa ko arnoɓe wambude équipe o. min ko Demba mi wiyete ko Sadio mi yetta match o hande weeli weltini men ko ɗum min arno ɗaɓɓude min heeɓi ɗum jonnon komin ñagoto Allah walla minen deuxiéme amen étoile o Allah ko moƴƴo noon minen ɗamini Allah walla minen match on sattuno noon sattuno kono Allah walli men e bawɗe makko match on yalti a feewi min weltima miɗen jaara Allah mo ɓeydanan minen ten. Ya Diallo. Yaya to ummida ha garɗa ga? Espagne. Marso ino weli trop. Égypte notre plan préféré. ɗum noon tedduɓi ko ni woruno ko ɗum min gaddanno on mbawɗon fawde hen guite moon kono kadi keɗirɗon noppi moɗon RFI Fulfulde ɗo e leydi Maroc. min waɗi contane nder Sadio Mané waɗi foof. Sadio Mané heɗirani no haydara o boyni men weltanade.